Jooni aɗa wayno cuurkude ni seeɗa, giƴam. Caɗeele aduna tan. Ewa, no mbaɗɗa kam, aɗa selli? Bisimilla, bisimilla. Machallah. Giƴam, yiɗa juutnaade ko poɗɗo yaade seeɗa. Ko giƴ meɗen de Daawuud. Eɗen mbiya Daawuud giƴam arti. Artini. Arti ko yiɗi waɗde galle. Arti ko yiɗi waɗde galle. Wallahi. Jooni noon, aɗa anndi ɓinngel men Siré. Eyi. Wirtima men tan ñalawma gooto far galle makko ɗo. Ɗi kori bonaani mon needi? Alaa. Needi, bonaani needi. Wirti ɗon tan mbimami ko wiyetee ko tan. Dew ɓernde mum duƴƴi tan faade makko. Allahu akbar. Ƴiiƴam. Ƴam. Ƴiiƴam, ƴiiƴam. Ƴiiƴam kay aɗa anndi ko ƴiiƴam. Jooni noon mi addi kam ɗo ko ƴamal, a wi ƴiiƴam. Eyi. Eyi. Dew noon ko neli kam ga, yo mi ittinan ɗum ƴamal. Mbimomi noon, ɓii Demba Palal, sa darti ɗum. E hay Demba hokkuma presque min e ma e Demba ken giƴiraaɓe ko ɓooyi wona hannde. Ɗum kay giƴam o hokki hoy, so hokki hoore makko no ɓen. Wonde ngal ɗum kay ene wayno heɓi. Ngal dagi mo. Jooni noon, giƴam, ko waɗe junngo. Alaa, ko tawata ɗum nde tampere fof. Ɗum nde o wiya waɗe junngo ma. Jooni noon, min ko poɗɗo ɓennude ni yeeso, aɗa anndi hankadi nde fof ko min jogii. Mbiɗon mbiya noon, ñallen e jam. Ewa, jaaraama. Ewo. E Kumba, ñallen e jam. Iyo, ñallaani. Seeɗa ɗum seggiti wonɓe toon. A nanii ko haali? Wallahi mi nanii. O ari ƴeewtude Sira. Mi hokki kadi haa yeeso Allah, nde tawnoo fayida debbo ko dewgal. Ko wonaa ɗum ko, min kam mi hokkii mo Sira. Kono Baaba Galle, Sira ko cukalel. E ba ko woni cukalel, hol ko neɗɗo waɗata nayeejo, min so mi hulaani Fatima goɗɗo. Jaŋde alaa ko nafata. Hoppu Sira koko resete. So resaama kadi o yehi, ma o dañ no janngiri o, joom kaake ma da yaani ko fuɗɗi fawde. Ko ɗanniyanke. En ndokki. Jooni wadde mi hokki, so ari tintinam, min kam mbiɗo mi yaha mi ƴeewa wirdude seeɗa kadi. Hannde kam heewata, haade poison tekki. Pofta ɗo seeɗa. Salamu aleykum, neen. Mbaɗɗa? Arti. Selli. Mbaɗɗa e tampere? Machallah. Mbaɗɗa e jaŋde? Mawɗum. Mawɗum. Machallah. Sira, hannde no wayi wulde ni ko 2 heures njippiɗa? A yii de ko 2 heures min njippi. Ni jaŋde ɗen muusi. Nange no wuli kay, waɗi mi yaha nder mi pofto. Kono Sira, avant ma yaade, mbeɗa yiɗi haalande ma. Bisimilla. Sira, mi haalan ma nouvelle belɗo, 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 belɗo. Te sa nani mo, aɗa weltora. Ah bon? Sira. Aɗa anndi bamma Daawuda? Mbiɗa anndi kono mo selli. Caggal leydi o. O arti. Arti ɗum ko waɗde hoɗande. Ɗum ko ene moƴƴi haa jooni noon, alaa mo yiɗi resde so wonaa aan. Miin o? Aan Sira mi yaadan heen hannde, mi yaadan heen janngo. Mbiimi. Neene ko mi janngoowo janngam. Mbiimi, ngal waɗat. Ngal watta mbiimi mi yaadan heen hannde, mi yaadan heen janngo. Sira. Mbiimi ko ɗum tan. Ndekam kelle. Ndekam Sira kelle. Min ne mi yaha nder mi fofti o seeɗa. Kono mi yaha hedde sehil am Sira, mi wayri yiide mo. E Sira. Salaam, aɗa selli? Aɗa selli? Penda. Ça va bien? Machallah. Machallah. Aɗa selli kam? Mawɗum. An kam araani naange? Ay, ko lekkol ummiimi de jooni. Wayri yiide am, ko aɗa selli? Mbiɗen ɗo tan. An Sira, aɗa fooƴara ɓawli, ko ngonnuɗaa? Mette aduna tan. Mette? Oɗo Penda. Ɓayde an han ka sehil am, mbiɗa waawi haalande mettam. En ngondi gila eɗen pamɗi, meeɗa suuɗondirde hay dara. Mettam ɗe noon, mi anndaa saɗa anndi gartuɗo e leegal he ɗee ɗo balɗe o. Deef. Deef gijum baaba men o. Ma taw ñande heen mi wirtiima ɓe laawol, mbiɗa yahanno école pour montoyde, pour. Ma taw mi wirtiima ɓe, mi njii kam ɓe ngarti galle pour haalande baabam, dartude mi dewgal. Min noon mi yaadaani heen hannde, mi yaadaani heen janngo. Dewgal aan? Ko mi janngoowo janngdam. Tawi holko mbaawɗaa heen? Kaalna yumma haala neenam. Mais kam, kamɓe ko ɓe sehilaaɓe, ne waawi ɓe nanondir seeɗa. E Sira, dewgal waawde ɓuri men doole kam. Ɓayde haalni jinnaaɓe ma njaɓaani. Fada mi waawa haaldude e jinnaaɓe am, mbaawa haaldude e maɓɓe. Oto way, oto way ngoynaa kam arande nekke sehilaaɓe. Tinno Sira oto way. Mi yehi mi ƴeewa yottoyaade galle amen. Iyo, jooɗa ka bo. Alaa moƴƴi, mi yehi, a jaaraama. Allah jaaraama. Fada mi jooɗo ɗo, mi ƴeewa so maw arta ɓooyaani. mbaɗɗa? Jooni jooni tawɗa ko mbiɗa haala haala ma. Sa yi tan annda ko woni artude. Ayi, ko mi dewoyno hedde sehil am Sira hannde. Sira, ko tomo selli mi wayri yiide. Omo selli de, kono o wayri arde école. Ah, koti ko jam nanngi mo? Neene, omo wonde e caɗeele aduna. Caɗeele? Aɗa anndi gartuɗo ɗo keso o? Wonde baa makko Daawuda. Eey, o wona aɗa anndi ɗum. Mbiɗa anndi. On artir ɗum ko waɗde yannge. Waɗde hoɗani, ɗum ko huunde moƴƴere dikela. Kono ƴeewat ko Sira. Sira, i so mo yiɗi tan kay, ɗum kay alaa ko wattete heen. Neen Sira yiɗa ko dewgal waawnde. Dewgal waawnere kam alaa ko battane mum heewaani moƴƴude. Kono miin e yumma ko min sehilaaɓe, min ɓooyduɓe. Mami yaa mi yiɗira jinna. Yaade kaalna jinnaaɓe makko. Eewa, ɗum waɗata caɗeele dikela. Mi ƴeewa. Mami yaa toon ko ɓooyata. Dokkemo kelle. Dokkemo kelle. Omo dokkemo kelle. Eh, mi ƴeewi a sehil am Kumba Jubbel. Mi wayri yiide mo no feewi. Ayyo, ɗum wona Faati Deeɗel. Ayyo, Kumba Jubbel, mi wayri yiide mo gila. Kono aɗa selluno e tampere, ko jam jogi ma. Jooni jooni ngonnoomi arde ko hedde ma. Wallay ko toon paanoomi. A wayri galle? Ay, mi wayri toon kadi. Wallay, mbiɗa selli ma to ko haljuyal aduna kalta. Kono min jooni jooni ko hedde ma paanoomi, en ɗeɓi fottude e damal he. Ay, yande hawre tellaade. Kono noon, no wiyetee? Penda. Faati Beelel, min de holko jinnoomi ƴeewten seeɗa. Bisimilla. Nde tawnoo ɓinngel am ngel artii ɗo, dikkel am o yaanoo ko hedde ɓinngel ma woni Sira. O wi noon no tawri mo welaani ko mette sunaare o tawri mo, nde tawnoo oɗon korsa mo e dewgal waawnere ngal gilli tawaaka. Jinnoomi ko kaaltiden heen, sabu onon kam nde aan nde naatata e dewgal ko gilli naatnu ma e dewgal. Kumba Jubbel, gilli jiimara darni ngal ɗo cettal musoor. Mbaɗa anndi ko ɗum kaalta. Dewgal ngal noon ngal wonat. Ɗum mbiyata. A welaa ko dewgal ngal noon. So a welaa ko ɗum a ƴeewat no mbaɗɗa. Nde wonnoo wonaa ɓiye o ƴeewi. O ndaarti ko ɓiyam. A yiɗa dewgal ngal ko ɗum wonma haalde ko kaalta o. Kono ko bolle puyɗe o hatta ngal waɗ. Ngal waɗat hannde te ngal waɗa janngo. Faati Beelel, min noon hannde a betti kam haa yeeso Allah. Sabu hakkunde men ko hanki taw hannde tawaaka. Cikkannoomi noon son ɗum ɗaan e ɓiyon e caɗeele, mbiɗa waawi yaltinde ma heen. Te aan ko wonaa ɗum ko. Caɗeele goote. Joom galle makko ko joom jawdi, caggal leydi ummi. A nani? No waawi toppitanaade mo geɗe makko fof. Mate annda Pulaar no wiya. Mate annda Pulaar no wiya mo heppani arsuku mum ñaama ko laaɓaani. Faati Beelel woppa haa ɓiye daña mo yiɗi das ndokka ɗum. Te ko wonaa ɗum ko ɓiye ko cukalel kadi ko janngoowo. A yii ɗiɗo étage uji ɗi koynotoɗaa haa cettal misor ma ɗeɓa saamde ko ɓiɓɓe rewɓe mbaɗi ɗum, holko wanni ɗum ko nafoore jaŋde ma? Kumba Jubbel. Mbiɗa heɗi ma. Te so ɗum ɓenni, tawi ko ka haala kalanta kam. Mboɗo mi yaha. Faati giƴam, aan mata tinaani ɓingi koddiiɗo men ko dañi ɗo ñande heen e dewgal waawnere. Ɓii cuuriyel a tinaani ko heɓi heen. Holi on ɓii cuuriyel? Nde tawnoo ko ɓiɗɗo ɗooftiiɗo way kono ɓiye woni jinnaaɓe makko nde naatnoo mo e dewgal waawnere o yiɗaa konnguɗi maɓɓe pottito. O naati heen ngam suuɗde jinnaaɓe makko kono ko wattini so wonaa wattaare. War? Wattaare min wii ma. Wattaare. Wattaare. Te ko wonaa ɗum ko won heen heɓooɓe heen risque de grossesse. Woppu ɓiye haa daña mo yiɗi ndokka ɗum. E min koy mi huli. Min de ko ɗum tan njinnoomi haalande. Alaa mi hayti. Min kay so a jaɓanii kam ko kayita. Ngal hayti waɗde. Ngal hayti waɗde. An kadi ka giɗo. E minen ɓooydi ko hanki taw hannde tawaaka. A ñallay. Ɓuri mi hoora jaaraama. A ñallay. Ha gonngol. Ewa jaaraama. Min kam mi yaha mi ƴeewto seeɗa jokkitde balla. Aysata. O kam to yehi kay. Jooɗotaako tan e baaba. Salamu aleykum. E wa aleykum salam. Nen gal, machallah. Mate ko haaji on jaanɗa kay? Wallahi ko mi jaanol to e sehil am Kumba. Kumba Meetelel. Kañum. Hannde de kadi kabar kes. Ya, bisimilla. Koni ka? Haydar, yo. Kabru tan ara. Woni jiimi haalande mi seeɗa. Ko ɗum jam? Jam ɓolo. Allah way taw nawli. Ko ɗum jiɗɗo kono en. Baaba galle. Eh. Dewgal ngal ardi waɗi. On ka dewgal ngal ma ngal? Dewgal Sire ngal. Dewgal Sire? Dewgal Sire ngal ardi waɗi. Sire ko an jibini walla ko min? Ko an walla ko min? E ɗum mi haalan ma. Dewgal Sire so boni tan ngal ma ngal yaadat heen. Ɗum noon tawi ɗum jiɗɗa. Dañaani ɗum. En cukalel. Kadi ko wona ɗum. Sire ko mi kokkuɗo ɗum mbiɗa pari. Daawuda giƴa minen piji gila ko min sukaaɓe. Ko fawti heen kadi, ko addi kaalis muɗum haa Paris. Ene jogori waɗde kumalaaji ma paaɗo so Allah jaɓi. Te janngo baabiraaɓe njooɗo. Baaba galle, aɗa teski, rawane. Mbaɗi, hey, ustu haala. Heɗo haa mi joofno ma kam. Njii ngo yeeso ɓaleewo, mbiɗa anndi ko bone arde. Ina mbiɗa yettum meetini. Baaba galle. Oppan foof. Baaba galle, artir hakkille hoore ma, keɗoɗa ko kalantumami ko, ko nafoore ma. Baaba galle, jawgol ngal hayti waɗde. Rawane, mi annda so aɗa teski galle Cuuriyel en. Galle? Ii, ko debbo o forsi ɗum e dewgal wawnere. Hol battane mum? Wartaade. Wa? Wartaade. Allahu akbar. O warti? Warti. Ii, onon rewɓe o mofti kay gooto annda. Min nannomi tan ko maayi, kono cikkanomi gaynu. Warti sabu forseede dewgal wawnere. Warti sabu wawnere dewgal wawnere. Allahu akbar, Allahu akbar. Walla mi noddirgel am ngel. Pari heen hannde, mi pari heen janngo. Ko ɓuri sabbitde haala ko. Telfinmi jooni jooni. So haalis maɓɓe, so tawaɓe, so ar. Allo. Allo. Salamu aleykum. Aleykum salam. Ko Yero walla ko Daawuud? O ko min Yero. Eeyi, giƴam, mi salmini. Machallah. Mi yiɗa juutnaade, miɗo yiɗno toon arde, kono mi heɓaani. Ha? Mi yiɗa juutnaade, mi yiɗino toon arde, kono waktu o ɗalaani. Jinnoomi ko wiidema. Mboɗo anndi ko temps uji tan. Eeyi, kono ko mbinomi on ko. Ene wayno en njalti heen, ƴeewen bannge goɗɗo tan. En? Mbiɗa holɗum? Mbimi mi yalti heen ko mbino mami ko. Ngal hayti waɗde. Kono ngal hayti waɗde. Min de ko kay so ngal hayti waɗde. Salamu aleykum, kaalis ma nan ɗo aran. Tawi won ko soodano en ko heewi ko koobara en ɗum ɗo, garɗa mi rokkuma. Eh, a haali mo, hey. Eh, ko wona ɗum. Ɓiɗɗo ko ɓiyam, mi hokkaani hannde, mi hokkaani janngo. Nde tawnoo, huwi mbeewa e laati ko majjere. Ko majjere tan naatnunoomi heen, hannde noon mi anndii. Ah, min de ko mbino ne wara huwa. Jooni noon mi fayi hade ɓe mi haalana ɗum. Oh. Ɗum noon, yaham ƴeewoya barmam to yaara. Alhamdulillahi rabbil alamin, dewgal ngal hayti waɗde. Machallah. Salmin jinnaaɗo ma noon, mi salmitii. Sira. Sira. Sira, heɗomi. Sira, ko tawi aɗa dammi e suudu tan. A ñaamata, a yarata, aɗa anndi. A janngoyta, a fooƴi, a ɓowli, a furwaasi, a natti wonde neɗɗo. Aɗa anndi ko fooƴi. Sira. Artir hakkille hoore ma. Taw ko dewgal ngal wonno. Ngal hayti waɗde. Mbiɗa hol ɗum nen? Ngal hayti waɗde. Nen a funtaani. Ngal hayti waɗde, a soodi ladde. Nen, kono mi weltiima hannde. Sira. Oɗo nouvelle belɗo mo ngaddanɗaa kam. Ey, Sira. Sira. Naam, nen. Ko ngartira hakkille hoore ma. Toppita hoore ma. Toppita. Sira, jinmi ko toppitɗa hoore ma, ngartira hakkille hoore ma, ka debbo moɗo kilifa ɗo wona cukalel. Toppitɗa jangde ma, ganda haaju ma. Sira, ko ɗum tan ngarno haalande en. Taw ko dewgal ngal wonno, ngal firtiima. Ñaam, njara, pija, njalan, wona to ngonnoɗa ɗo. Haa ko giɗanɗa hoore ma ko ara. Jagga heen. Inchallah, nen. Tawi ko bannge janngam kay, so Allah jaɓi. Mom toppin so Allah jaɓi. Kono nenam koye mi weltiima. Ayyo, nenam. Aduna. Mi huli aduna e bellanteeji mum. Kañum e heewde mbaadiiji mum. Yeru mum ko o suka debbo saanga nde caɗeele keɓitii ɗum. Ummoraade ɗum to jinnaaɓe mum. Ngam naatnude ɗum e dewgal, to kaaldigal tawaaka te yiɗde woodaani. Aduna ko laañel donnungel hoto hoolo jolde mum. So joli heen seeyaani, jommbaani yo a laare mum. So needi woni laana, ko muñal wonata awjal mum. So Tawi ko tufnde woni pinal, ina foti jogaade hakkilantaagal mum haa ƴeeŋa e tufnde ɓural mum. Taw ko oon dunndoowo miijooji mum ngam moƴƴinde janngo mum. Dimo. Dimo noon ko poocitiiɗo e ɗemngal mum, caliiɗo e aduna kala kena ŋiña leñol mum. Joom pinal e ganndal mbo yejjitaani hanki mum. Moussa Amadou Ba, en calminii. Yonta hannde, e hey mo yimɓe renndo, kettode waajuuji. Won ko njiiɓe yonta hannde, yaltii diineeji. Sukaaɓe rewɓe ngontii jinneeji, cukuli jokkaaɗi serwuɓe koltuuji, noddirteeɓe boy waalooɓe e mbeddaaji. Cuuraani koye saka noon e awraaji. Majjimɓe tubbo lomtini rosaaji, humpaaɓe hanki paarnorii zippuuji. Yahooɓe haa pecce jamma, takkotooɓe kalluuji. Ɓe ngalaa hay mbuuɗu, darnooɓe mobelaaji. Sukaaɓe worɓe ndoganii teeruuji, njiilaaki jawdi paggitii jikkuuji. Pembi toowɗi nanndiɗɗe jubaaji, pembi fof ngontii zuluuji. Keewaani koltu ɓittuɓe tuubaaji, ngontii naalankooɓe amooɓe misikaaji. Ñallooɓe ɗaanaade waalooɓe konseraaji. Général Ba Djiby Tidiane Diagne. Hade makko hade o, Pulaar wi, oɗon nganndi o. Ablaye aɗa anndi o. Banndiraaɓe sehilaaɓe, holi o dariiɗo? O woni Rigi Djiby Sow. Bisimilla, hol Pulaar wi? Holi ko Pulaar wi? Pulaar wi, wonaa kala ko wonaa ko men woni meere, kono won ko wonaa ko men yejjitini men ko men. Ablaye. O woni Halimata Adama Diallo. Halimata Adama Diallo. Holi ko Pulaar wi? Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Pulaar wi, so ene ɓenndama jeygol, wooto heen ko wayi ko hoore. Bisimilla. Oɗo holno wiyetee? O wiyetee ko Jaari Mouhamadou Diallo yetta. Jaari Mouhamadou Diallo. Ko Pulaar wi? Pulaar wi ko bambaɗo hotti hokku fayi ganaale. Wona juuɗe ɗiɗi. Wona gam tan sa yetta. Faadi on nayiraay. Bisimilla. Joni on nayira ko o banndiraaɗo debbo holno wiyetee? A wiyetee ko Mali Oumar Ba. Mali Oumar Ba. Ko Pulaar wi? Pulaar wi so gulaali laami paho, holko nanooɓe padi? Banndiraaɓe sehilaaɓe, joni on nayira ko o banndiraaɗo debbo no wiyetee? A wiyetee ko Jaari Sile Mamadou Ba. Jaari Sile Mamadou Ba. Ko Pulaar wi? Pulaar wi so cumu jatti maaje, yippirte ko ƴiiƴam sagataaɓe. Wara Ablaye Hadam Wade inde makko. Holko mbinomaami naani? Wat ko goomu pinal seyi en, ngam ɓe moftani en. Hay gooto wona ma taw yiyaani. Oɗo banndiraaɗo debbo. O wiyetee ko Ummu Adama Moussa Diallo. Ummu Adama Moussa Diallo, ko Pulaar wi? Salamu aleykum, banndiraaɓe. Wa aleykum salam. Pulaar wi ko gumɗo wiɗata bo woni so tawi aɗa jogii ɓataake faaduɗaa kadi hokku ɗum. Wara gam Pulaar. Koy ko joni on ɗo yewta, oɗo banndiraaɗo debbo no wiyetee? Oɗo debbo mo jiilaɗo, suka debbo. Jogorɗo haalande mo holko Pulaar wi. Eyi. O wiyetee ko Aissata Djiby Sow. Aissata Djiby Sow. Ko Pulaar wi? Bisimilla. Pulaar wi, so haala ñowi yo nande cellu. Sow. Kabo kale. Calminiɗen ñande rewo e worgo, e woni funnaange e hirnaange. E sey en gaffe, sey en wuro mawɗo, kono min mbiɗni. Eyi, ɗo wona maayo saka waɗi keerol, ɗo ko leegal e leegal. Eyi, en calmini mawɗo, en calmini mawɗo wuro, en calmini denndaangal jeunesse o fof. E yonta baɗɗo ɗum o kadi, en njettii, en njaari, en jaafiima ɓe. Enen en ngona haaliyankooɓe, kadi en ngona yiiyankooɓe, kono noon so ɗum Pulaar waɗa, so ɗum Pulaar njimaama tan en laawat seeɗa. Ɗum noon en miijo kadi ne ruttaade e gite, e kadi ne miijaade heen ngenndiyanke men hono Tijani Aan. Ɗum noon en mbi Tijani. Ɓisaɓe winndiyankooɓe ma mbinndu golle ma, kaɓanooɓe bayninooɓe bayninɓe darnde ma. Goro Guduyel Seydi Ba. Ɗiɗani, winndiyankooɓe njima peewal ma, lolla fuɗɗaani. Winndiyankooɓe janngo innde ma, caggal ko o lesɗaani. Yonta kala golle golle ma kiɗɗi kiɗɗaani. Tijjaani Aal ballo minen kay ko aan. Ndaw ganndal, ndaw needi, ndaw baarajaagal. Ndaw ko muññaaji, mawɓe teddin, sukaaɓe hormi, toppata haaɓata. E haasidaagal winndima cikkuuji ma, belɗo ƴiiƴam muyni mbelɗam. Mo sawtowol haala mum ɓurna kaaloowo hette, geɗe yeewne, tottanaaɗo ko jangtotoo. Alhaji Abu Aan, waalaare leñol kay ko aan. Sinno yiɗde amen e ma ina laatotono, kala nde firli hitaande artinde maynoɗaa. Mawnine, teddine, e nder jooɗiɗa fulɓaleeɓe ma. Yo Allah yurmo ma, yaafo ma, aljanna naano ma. Yaa barke Pulaar e ngendiyankaagal ma. Yaa barke Madina e Makka. Ko juuroyinoɗaa, mbayniɗaa, haa mbiyaɗaa Alhaji waccoore ma. Yaa juutani e aduna e nguurndam ma. E maale malu, balɗe 40 a yaltaani e hijjoore ma. Nde ɓaɗa timmini e rajab ma. Ko mbaɗɗin tan yo lajal, ɓe tinni aran ma. Seydi Aan, yo Allah yurmo ma, yaafo ma, aljanna naano ma, yaa barke Pulaar. Allah jaaraama. Annabiijo Allah ko jaaraama. Kono Seyyen Gaba Bennaaɓe koy njaaraama. Jaaraama e teddungal mon, Allah yiɗana mon. Gilay halifaaɓe aada, hay halifaaɓe diine ko koy njaaraama. E ɓiɓɓe fulɓe Senegal, Hammadi Niger haa Gambi diine. Afrique, Asie, Europe, nder lewru Afrique, Kirnoɗo jambaro ha hendi. Tijjani an giɗo ko ɗuuji nel. Gamanaɓe duwannama e jom ngendiyanke. Yalla yurmo yaafo to karafu. Mi jaji ma kala moy leñol men. Tijjani yehi Fuuta. Tijjani yehi Fuuta. Fuuta Tooro attimadi. Fuuta Jalon attimadi. Fuuta Masina attimadi. Hato Adamaw attimadi. Jaganem kaalis o diwo sami. E Seyyen Gaba Bennaaɓe. Min Mamadou Demba Ba, lollirɗo ɗo. Sikki alaa no mbiɗon ni, min mi wonaa lycée Banaaji. Hannde ɗo ko mi Seyyen Gaba Bennaaɓe. No fulɓe mbiyata ni, mo yettaani sababu yettata Allah. Woni sababu nanuɗo en ɗo e Seyyen Gabaɓe ko Abdoul Kadir Anne. Omo janngina duɗal FNM, mo janngina Pulaar. Ko musidɗo sehilam gooto ne wiyee Gali Abdoulaye Sall. Ko an addi ko ganndondiral amen, amin njokkondiri. Wonnoo ko 2007. Nden naatmi e ngoo ɗoo wuro. Kono tuggude gila naatmi ɗo e CIN, faade hannde, teddungal CIN naaɓe ñande fof ene ɓeydoo. Kala ñande ngarmi ɗo e wuro he, ellee ko ñande heen woni goom arde ɗo. Wallahi, dokke mo kelle. Dokke mo kelle. Alaa mi waawaa yoɓde on to bannge teddungal CIN naaɓe. Kala ko mbaɗmi ɗo enen nganndee ko onon ñamli. Kadi nganndee CIN ko wuro pinal. Miɗo yooɗa ko mbaɗton ko fof. Ko wiide on tan yo Allah juutnu balɗe, moƴƴina battane. Amiin, amiin. Yo on ɓooy e daranaade Pulaagu ngu enen e ɗum noon CIN naaɓe on njaaraama. Wuro taariiɗo hay gooto min mbiyaani yo hoot. Min mbii ko bisimilla mon, bisimilla mon. Hiraande no woodi, waɗe haa kirtoɗen. So en kirtiima en ngayni, so Allah jaɓii en njogii deuxième partie. Ko ndeen welata, ko ndeen welnere nde arata. Woto zilzila. Inchallahu taala, mbaɗee kelle. Mawɗo jeunesse Ba Abdou Samba Ba wi en banndiraaɓe, bisimilla meɗen, wiide meɗen ina waawi haaɗde ɗo. Deuxième partie o ko holton? Deuxième partie o ko naalankooɓe meɗen, jeyaaɓe e meɗen, ina jogani en hiirde, tawa noon hiirde nde kadi. Allo, Seydi Diallo. Président men ko haali de. O wi kanko noon ko rawa wonani ɗo public. Wallay ko goonga. O wi omo rutti teddungal denndaangal jeunesse Seyyen e denndaangal jeunesse Gure Taaru ɗo. Wona Alhasan Oumar Ba. Jaaraama seydi Ba. O woni Alhasan Oumar Ba. Alhasan Oumar Ba. Tawa kadi ko kanko ardi. O wi ko ɗum ɗon artiri mo. Tawa kadi ko kanko ardi. O wi yo Allah juutnu balɗe mon, moƴƴina battane mon. On jaaraama. Yo Allah sellin doole. Ɗum noon en mbii mo seydi Ba, wona neɗɗo provocateur. O wi wona neɗɗo public. Kono o wi on jaaraama, on jaaraama. Onon fof jaaraama, on jaaraama. Min mbattani mo wuuri kadi. Ɗum noon concert jamma o. On njaafaama noon Seyyen Gabaɓe. Allah jaaraama, on jaaraama. Min mbayniima on, min calminii on. Allah jaaraama, on jaaraama. Concert o noon timmi, timmi ɗum haa moƴƴa, haa moƴƴa, haa moƴƴa, haa moƴƴa. Merci. Seyyen ko wuro welngo yillaade. Wuro welngo arde. Wuro jiwungo. Wuro saɗngo. Wuro newngo. Hey, Seyyen! Hey, Seyyen! C'est bon. Ablaye. Yo DJ Rokel Sow, Bamal Goundo Diaw. Yo DJ hokku min son. Hokku min son. Bamal Goundo Diaw, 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 Diaw. Diaw.